hettiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗo gonɗon ene gonirɗon on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere min calmini on tawi ko salminago wondugo e needi e neware mone mon kala ɗo woni ɗo min tawi ɗum ɗon min dicci koppi caggal nde min calmini min ñaagui ɗum duwaw caggal salminde juurade ko bismade won e yewtere men pamen pamminen nde gowɗon hebde e kala yontere woni aset précisément wonti hankkadi aadi bil aadi noon ɓe mbi salade aadi ɓuuri firtude aadi men e nde ɗo yewtere yonti saabi en gari hande en gardi kadi e waniraɓe worɓe ɓe kewɗon yiide jeesum men e yewtere nde kala e saaha hono Elage Abbas Sarr to banggue men ñaamo wondude Mouhamed Ndim to banggue nano en gari kadi en gaddi toɓɓe no gowɗen ni tan wadde e kala e saaha toɓɓe ɗe ganduɗa tawa kadi ko dippaɗe no fewi e nder leydi ndi jardaɗe ataya kadi e nder leydi ndi enen ne mbawen kadi arde dippen hen e hakke famamuya men ko adi foof toɓɓere men adande sikki ala eɗen gandi oɗo saaha mo gonɗen leydi ndi heewi oljo heewi gulali luukali tawi ɗum foof jeeyi sababu mum ko ɗiɗo noddali to banggue lawol kono kadi e ɓe ganduɗa kañumen machallah so noddama kadi ina nanggue toon to lawol to ɗum ɗon foof woni ko addi haaluji kewɗi tawi ina jeeya hen jaydiyankoɓe ha kadi eɓe ganduɗa ko dawriyankoɓe ko wona ɗum ko refti hen ko toɓɓere men wonde nde koko huccanaɗo ko ganduɗa kañum tigui jeeyi kala ko dilli ɗo hande ko kañum jeeyi sababu mum woni ɗiɗo sumungoji sarɗiyankoɓe tijjaɗi ñande 17 nduɗo lewru ndu gonɗen eɗen gandi hande o dawriyankoɓe ko hen ɓe goni e ɓena mbaɗa peeje mabɓe e peccorɗe mabɓe ha jeeyini sababu kawte kewɗe jibinama tawi kadi gaye mawɗi nana jiiya hen andama kadi ɓen ɓe ganduɗa kamen goni tedde lissuji e ko nandi hen so tawi ɗum ɓenni toɓɓere men tataɓire woni kadi toɓɓere wattidide wonata ko alhaali gonka leydi ndi e oɗo saaha eɗen gandi gonka leydi ndi to banggue guura ina muusi cogguli nana catti ko wayno courant hande o ina tiiɗi ha ɗon tan wawi hadde e goɗɗum ko ganduɗa ko ɗum yimɓe guuri ko ɗum yimɓe kutorto kono kadi won goɗɗum ko woni ɗo woni toɓɓere udditgol école aji ko foti wonde gooƴa yimɓe oɗo saaha kono de haɗani hande o ɗum ɗon foof e wade noon haɗani ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ardiɓe ɓe hani kadi e woɗɓe kañumen fo haalaluji mumen huccani toon huccani kay koygol ɗo dawrugol ɗum ɗon noon woni hande toɓɓe tati ɗe gadduɗen bandiraɓe gam yewtidde hen rippude hen kadi no hanniri ni no gowɗen ni wadde ko adi foof haade men natande mbundi yewtere meɗen en calmodirtu e Elage Abbas Sarr to banggue men ñaamo Elage mi salminima mi salmitima sokhna Halima mi jarnima no fewi kadi vraiment en bayrodiri en ñaguima Allah subhanahu wa taala kala ko wawi yewtede oɗo émission mo ganduɗon ma ko pamen paminen Allah hokken fartague wawa kadi famede no hanni mais également en calmini musidɗo men tedduɗo mo ganduɗa makko nden nden plateau wiyete ko Mouhamadou Ndour Mouhamed Ndim ko ɗon dewrami mi salminma gorko pulla salminama mi salmitimama sokhna Alim mi salmini mi juurimama en calmini dennagal yeɓiyankoɓe haalirde Pindi TV en dañi kadi weltare vraiment huccodirde mabɓe tawno en ɗeɓi wayru seeɗa e ɗum noon koye préfécie ji aduna tan gandi won événement ɗi yimɓe ummi noon mi salmini Elage Abbas en calmini diaspora on tawno diaspora o kañumen eɓe keedani caggal vraiment e hollidde saaha foof bellam eɓe jogui e oɗo émission mo ganduɗa ko pamen pamminen ɗum noon kamɓe foof e kuuɓal en calminiɓe juurima kamɓe foof e kuuɓal en calminiɓe kono kadi en calmini jobboto mo ganduɗa hande o ko kañum heedani en toon to caméra ji to en goppani Djiby Dieng mo ganduɗa e kala e saaha kañum hewno darade ɗo gam caméra ji ɗi ko wona ɗum ko wiide bandiraɓe tan no mbiruɗon ni tan sikki ala yewtere pamen pamminen nde ɗo yontere ɓennude kam en jafnotoɓe tan vraiment noddali noon e message uji keewi holko jaggui on kono noon ko jaam tan nde tawno ko machallah koye haajuji tan wonano ko adi foof toɓɓere meɗen adine nde e Elage Abbas Sarr gaddortoɗen ko hande o gonka leydi ndi to banggue lawol en jii ɗiɗo noddali to banggue lawol ha e nangle tawi ɗum noon ina hen jayndiyankoɓe kono kadi ina hen ɓe ganduɗa kañumen goni dawriyankoɓe hande o kaɗo gonka Elage Abbas Sarr yiyandema e muɗum mbar wona ko démocratie leydi ndi e oɗo saaha woni e ruttade caggal eyyi ko an wi noon Halima ko effectivement pour min walla ni pour woɓɓe walla pour leydi ndi dido noon
vraiment démocratie men so Allah tawren ko haala Allah ha haala Allah vraiment en tout cas ɗo soynano ɗo yetti so yettata ɗo mis par ce que en jeehimi noon ha ɗesɗen yawdi seeɗa mais c'est comme si ɗeɗo ɗiɗo dumunaji kam gonɗen kelluta caggal surtout noon oɗo régime kesa mo ganduɗa hoore ma joganomo jorto moƴƴo wonde so tawi ɓe gaari vraiment kala ko ganduɗa hoore ma ɗum ɗo peut être neɗɗo en haɗirno ɗum walla ɗumen ma rokke liberté totale vraiment wawa hawkide yande muɗum no hanniti ni mais en jii quand même surtout arrestation ngaji ɗiɗo baɗɗi walla convocation ngaji baɗɗi hokki yimɓe vraiment jogade jorto walla sikkude wonde vraiment hankkadi so Allah démocratie men ko ruttiti caggal no feewi min kam ɗum jagguɗa ko démocratie men koko ruttiti caggal Mouhamed ndi beele an yiyandema ko ɗum hande o en ji kamɓe fawnoɓe juuɗe ɓe fof sikki ala ɓe goppitama kono kadi dossier ji mabɓe mbaɗa classé ko sans suite ɗum ɗon firti ko mataw peut être koɓe kalno ko walla koɓe jopano ko mataw won hen ko lawol ngol yeehi ha nder ƴeewi andi wonde ɗum ɗo fotani woppude ɓe toon saabi acciɓe an holno jangguirɗa ɗum e oɗo saaha mo gonɗen eyyi sohna Halima ko vraiment ko jogade kadi weltare e leydi Sénégal par ce que hanki kadi eɗen mbawi wiide Sénégal ko andirano ko to banggue vraiment ko mbiyata ko justice baɗɗo transparent heccanki kam en jii ɗum par ce que en jii ko mbiyata ko justice o foofi par ce que eɗen gandi eɗen goyatno yiide alay saago mbaɗen ko wiyete ko la séparation des pouvoirs gueɗel hen foof wawa vraiment wadde autonome ta en jii ɗiɗo lamɓe yawtude walla won duuɓi jawtiɗo hen justice o waɗama politisé no fewi no fewi no fewi ɗum waɗi hen sahaji so neɗɗo o sohama tan wiye a o ko prisonnier politique e ko way noon mais en jii le cas kadi ko noon tan fonno wade so Allah le cas de Bougane Kader omo ganduɗa ko Cheikh Yérim ɓeɗo foof aɗa andi ɓeɗo haydara ala ko ndewira sowona totti opinion mumen on saaha naggama kono malgré ɗum ɗon foof en jii quand même le procureur nde wari o ƴeewi les dossiers o waɗi non seulement waɗiɓe libéré mais o waɗiɓe kadi wonde onon haydara on ndewaɗa mais ndim est ce que sikkan ɗon aussi ko pression bien sûr gummirede en non seulement population mais walla kadi pression gummirede caggal ne jeeya wona ɗum holko sa ƴeewi hande société civile o dañima jiiɗa e dawriyankoɓe ha bien sûr parce que ko wayno pelle Cheikh Yérim Seck en jii ɓeɓe ganduɗa ko RSF woni les reporters sans frontières ɓen kañumen bindi en jii Bougane Gueye nde nagga aux États-Unis d'Amérique woodi ɓe ganduɗa ko dariɓe kañumen ne bindi e goɗɗum Cheikh Yérim nde nagga en jii des journalistes uji mawɗi e téléji mawɗi vraiment mbaɗi reprendre wonde nanggugol Cheikh Yérim en tant que journaliste tottuɗo opinion mum e nanguira hono e mbadi ndiɗo ko hunde hulɓinide seeɗa en jii yanamar kañumen ko ɗaninoɓe so Allah en jii pini Lamine Sané yadude Thiat kañumen ne jalti kaali vraiment no jirni oɗo démarche quand même ngo mbiyami ko démarche laborieuse ɓe ganduɗa nguɗo laamu nana fuɗɗi kono en jii quand même malgré ɗum ɗon foof hande kadi le ministre de la justice vraiment que ni no fuɗɗi arde par ce que en jii nde o Ousmane Sonko joddi et le secrétaire général de la présidence de la République et omo ganduɗa que Abdourahmane Sarr et kanko le ministre mais malgré woni to banggue falsification des chiffres e ko way noon vraiment woni neɗɗo baɗɗo neutre woni neɗɗo baɗɗo neutre et kanko omo tan waɗi komin mbiyata ko wadde défendre thèse makko to banggue wonande justice en jii kadi ko on justice ha joni rutti kadi hokki gonga ɓen ɓe ganduɗa ko des prisonniers politiques malgré aɗa andi malgré kanko wondemo nde neutre kadi hulle hokkudemo ɗo ɗum ɗo par ce que à un moment donné a sikkat mom mataw est ce que wona comme par exemple hande ardiɓe ko kañumen pawi juuɗi e dow mabɓe par ce que aɗa andi e puɗɗiri ko wadde assise justice meɗen yewtere mawde waɗa ha mun foof yo hokku miijo mum walla yiiɗa ha joka jorta wonde peut être hande hankkadi justice men woodi stable ma waɗa stable hankkadi kala mo ganduɗa hono ma kala naggaɗo walla kala ɗumen ma taw ko ɗum ɗo mais so yiya wonti comme par exemple so neɗɗo naggama jomumen procureur ara kadi wima e wonde oɗo dossier vraiment ko vide haydara ala hen jeeye côté galle mais Abbas on dialogue
je crois que waɗani entré en vigueur kadi en mbawat tumnade kam so Allah e nden jonde parce que le président andi en kaali la sacralité de la parole du président de la république e walla yoɓe pori kala koɓe kaali yoɓe mbaɗat ɗum mais jonde nden nde jooɗa yimɓe joguinoma non jorto ko guila aɗa andi ɓe mbino wonde kamɓe soɓe gaari e pouvoir kanko le président de la république o watta siégé e conseil supérieur de la magistrature mais finalement en yi haala goɗɗo o haali kanko ndo noddana o namda o wike wonde o wita o wita ala o artiri slogan sénégal ɗum waɗi mbimi slogan sénégal tan o wi slogan sénégal non ko slogan sénégal par ce que Ablaye Wade meeɗi wiide wax waxet Macky ari wi je ne dirai pas ni je ne dis ni oui ni non kanko ne ari wi je ne dis pas ni oui ni non voilà c'est ça donc hollitta quand même ha joni heddi noon ko mais anne hen saaji yimɓe kadi ene mbaylo to banggue jikkuji to banggue neɗɗo o ko halfina ko ganda ko kalfinoɗa ko ƴeewa hakkude ma e rendu ngo hakkude ma e Allah aussi ɓen jii kam le ministre Ousmane Diagne démarche uji ɗi o fuɗɗi ɗi quand même wadde ana hokka en vraiment ko wiyete ko fierté e yiide ko ɗum de woni Sénégal heddi noon kanko yo andu ko ministre omo joguino ko jolfuɓe mbiyata ko woy bu rafet tindol walla moƴƴol ngol yimɓeɓe vraiment ƴewatamo mbiya kadi yo jokku hono noon hay so tawi omo jokkode en tout cas min ɓurannomi so tawi comme par exemple ay neɗɗo dimaguma en formation aran ɗum fof nomedema e poste tawi aɗa andi ɗum ɗo aɗa foti yaltinde konngol ma kaala dignité neɗɗo yaltin konngol ma kaala Sénégal fof seedo a haali tawelan ɓe guittuma soɓe guittima mais ɗum ko haydara ken dimaguma guittaɗa mais comme par exemple deƴƴude nde tan ha boɗɗum en joola hen vraiment en muusi par ce que en jiiɗo comme par exemple min je dis que comme par exemple ɓeɗo waɗaɓe arrêté fof omo wawno dara omo wawno yaltude haala mais yo yimɓe gaccu ko mbaɗa ko arrêté yimɓe neɗɗo haɗuma waɗede arrêté yataw won ka wonko mbaɗɗa ko ganduɗa hoore ma ɗum ɗo aduna fof ne andi ka baɗɗo délit walla laamu ngu waɗi jugé ka baɗɗo délit mbaɗeɗa arrêté kono waɗede arrêté tan aɗa woni gorko mawɗo yimɓe gara pour convocation adde galle ma déjà convocation rek convocation gendarmerie so addama galle ma yimɓe galle ma gonta wonde jaam par ce que yimɓe fof gandi dumbirdu no wayi hay goto wonta wonde jaam kala nde jaaɗa yimɓe en jogui par ce que ayen comme par exemple hande Bougane joni wali toon hay so jamma goto te pourtant no umro galle men yimɓe galle men fof koko gonde ɗum ɗo yimɓe galle fof gandi e wonde so yi ko jaggeten eyyi kanko o wi wonde ko fewnuɗo eyyi te o fewnu sakma hay ɗum o fewnu sakma o yeyata hen e woɓɓe donc ça veut dire que enen justice men vraiment en jiiɗa ko ken nawra démocratie minen caggal yooɓe gartir démocratie e place muɗum Sénégal andita en tout cas ko wiide kam leydi meɗen ndi so tawi ko gonga des fois politique o eɓe mbaɗano ganduɗa yooɗani mbiyanmi par ce que des fois jaggira neɗɗo o tan walla pawra e muɗum yitere tan sababu nde ko adversaire ma politique an no mbawɗa rewde fof no mbawɗa wadde fof ko ya telɓin ɗum tan ya helkoyɗe muɗum tan an mbawa ɓennude ɗum ɗon ko ngal jaɓɓal foti wiyete certes noon politique ɗum ɗon ene jeeya hen ɗum ko hen kono noon kadi yo won kadi e dalillaji kadi ɗi ganduɗa hay politique jaafoɗa politique hande ko taxno ko politique umma ɗum ɗon jeyano ken ko enen Sénégal naɓe nanni ɗum ɗon hen e politique manam min somi haalanima ko boni tan mi fewdittaka somi bonnani guurma tan mi fewdittaka an ɗo gonɗa ɗo par ce que ɗo place oɗo place jiɗimi jooɗade kala ko ganduɗa hoorema rewan lawol mam ƴetta ɗum fayi dow becce ma pour ya umme o place o min mi jooɗo hen te janggo e jaam kadi jiiya so joomum en gonditi kadi jiiya joomum haala gorka tawade gonka ka ɗo wonnoɗo coalition ngaji gorka ka ɗo wonnoɗo ha hande ko ɗon woni en tout cas ngal ɗon jaɓɓal ne foti ittede eɓe foti iwde hen ha laaɓa saabu ɗum wona ko yooɗi kadi to banggue démocratie o aussi e kala saaha e foti ɗum calculde eɓe foti wattude hen hakkillaji mabɓe no feewi so tawi eɓe mbaɗa tawno dawrugol wonko wiya e dawrugol wonno foti lelorade kono wiide tan wonde an mo baddata o han kadi ya ƴettu ko boni ya fay mum walla taw ko an kadi jogui pouvoir o mbiya hay soko islu tan ya naw ɗum paara ɗo e dumbiru ɗon yo ko ɗum gon ke on noon jamma gonɗen hande gore mum fof yo wat attention gore mum fof yo parkay hanki won auditeur am goto mbiɗe wonde yo goto fof parno laccir mum jordi parce que on sait jamais en tout cas sa a wata haal wata hay goto haal yimɓe mbawa wonde leydi hay goto haal c'est pas possible yo neɗɗo ay mboɗo jaaɓi tan neɗɗo en tant que cas citoyen leydi ndi doyen je crois que aɗa jogui droit lawol ne hokkuma addude opinion ma e nder situation noon no leydi ma yarata heddi noon
faw ɗum kadi e lawol pawa ɗum e needi pawa ɗum mboɗo sikki hay goto haalaka ɗum heddi noon te no mbiruɗen ni probléme ane ko enen no Alima yini enen en ndewi politique ha en nawi politique to jumaji men en nawi ɗum woni ko mbiyeten ko séparation des pouvoirs ko wayno hande ƴeew woni ko mbiyeten ko justice so tawi politique naati justice tan ko probléme ɗum woni ko puɗɗen ko yiide mais en jii hande to banggue secteur mo gonɗen o média hande Sénégal a yiyat o ko journaliste o ka en jii ɗum en jii nde convocation Bougane Gueye Dany en jii journaliste uji dariɓe ne mbaɗa interview mais en jii journaliste uji arɓe didda piya par ce que mbiya onon keɗɗon koye camp Ousmane Sonko c'est à dire en jii le cas de mawɓe kadi way noon ko gonka leydi ka way noon donc alay sago mbaɗen avancé notre premier ministre aɗa andi kanko mini jooɗo wiya wonde en waɗi presse opposition e presse gonduɗe amen ay mais presse hol presse e hol presse opposition wal presse ɗum noon Elage koko fuɗi yiyede ko ɓooyi ɗo aha kay ɗum kanko ko woodi ɗum koko woodi sa ƴeewi hannde ɗum ne feeñini no feewi Halima hay so feeñi wona e laawol kanko en tant que premier ministre omo feeñini ɗum ala ɗum kam wiide wonde ɓeɗo gondi amen ɓeɗo gondani amen wona kanko feeñini ɗum koko feeñi sabu sa ƴeewi kamɓe ɗe ɓe ngoni opposition nde ko wayno Pape Alé Niang en ko wayno Pape Alé Niang en holto mbatta ɗumen classé Madiambal Diagne en Cheikh Yérim en holto mbatta ɗumen classé mais mbimi wona hunde gandanɗo hoore ma en tant que gardiɗo jagorɗo ɗo joɗɗa fof peññinaa ɗum ɗon ndeya wonde comme par exemple an joni ƴew ay kanko hande en tant que premier ministre sa itti haqqille ma e opposition tan a fondat hay so tawi noon comme par exemple ene weeli ganda oɗo wona jiɗɗomo ni wondane ma mais so ari dokka ɗum jañana ɗum ha dokka ɗum information wiiɗo yalawol muɗum des fois en tant que premier ministre walla ko en tant que président ɗo haalande haalande premier ministre o wonno mandat noon so tawi o ittat wutti premier ministre o faw o haala ay des fois o haalat ko en tant que hoorejo lande Pastef ɗon aussi woto jeeji mais woto ay somo haala hoorejo lande Pastef o ittat wutti premier ministre o faw ɗa o daro ɗa o wiya wonde hande kalan ko politique eyyi kono so tawi ari arde inni premier ministre mais hay so tawi a itti kono ɗum ɗon Elage mbaɗen avancé seeɗa Mouhamed Ndim mbaɗen koye toɓɓere men ɗimmere toɓɓere ɗimmere nde ko ɗiɗo sunngoji tijjaɗi sappo e jeeɗiɗi nduɗo lewru ndu gonɗen lewru fan lewru darogo ana aɗan tan adda élection ngaji ɗi min kam mi addi élection ngaji woni koye lewru amen ndu gonɗen lewru octobre ko noon lewru octobre novembre aɗa andi octobre lewru octobre ko lewru amen lewru octobre rose kono kadi min kadi koye lewru octobre kadi lewru octobre ko heewi nani hen e am ko ɗum waɗi noon ko novembre tigui nduɗo ndu paɗen merci Elage sunngoji ɗi Mouhamed Ndim sikki ala hankkadi natti woɗɗude no feewi jeeyi sababu e oɗo saaha en jii won kawteɗe ɗe ganduɗa ko kewɗe jibinaɗe tawi kadi won koye ɗe ganduɗa ko koye mawɗe ɗe ganduɗa kañumen goni mbaɗaɗe e tedde listuji ɗi tawi ko kañumen jogori ardade ɗiɗo listuji hol yiyande nde gaddata e oɗon fannu hande o ɗiɗo sunngoji ko miijiɗa hen surtout e coalition ngaji darnaɗi ɗi e jibinaɗi kesi ɗi Alima oɗo législative kam wona législative jogorɗo webde so Allah par ce que en jii coalition ji ɗi o en mbiyata coalition ko intercoalition ji par ce que coalition ji nattodirɗe walla mi yima virtodirɗe ganduɗa hande ko kañumen mbaɗi ɓodde vraiment beele yaadude puisque so tawi a ƴeewi joni coalition mo takku wallu Sénégal woni hen ko APR woni hen ko PDS woni hen ko landaji goɗɗi ɗi ganduɗa tawi hen e mouvement ji ɗi ganduɗa kadi ko dufɗi hen e on coalition donc so tawi wiyama takku wallu Sénégal a yi woni tête de liste ko président de la République Macky Sall woni troisiéme position ko Karim Wade mo PDS donc andat on coalition ne ko coalition mo ganduɗa en gandi kam to banggue électorat vraiment eɓe jogui base politique e so nden yontima wonko ɓe mbaɗi exploité en jii ande ki Sakadou noɓe mbiyatnone Bougane Samba Sakadou ko Gomsa Bopp jeeya parti Pape Djibril Fall en e ɓen ɓe ganduɗa ko Anta Babacar Ngom Arc et PUR Halifa Ababacar Sall en Barthélémy Dias en
donc ko parti ji politique et mouvement ji ndendi ɗon eyyi hayso tawi won enjeu ji kadi nanɗo hakkude mabɓe won dilimaji kam andat ko parti ji ɗum ɗo ɓe ganduɗa Anta Babacar ngol woni expérience mum yeehi législative mais malgré ɗum foof woodi ko dañi so Allah présidentiel en jii Pape Djibril Fall ɓenni député élection ji législative ɓenni plus forest en jii omo ganduɗa ko kañum woni Bougane Gueye kañum so Allah hande ene jogui base mo ganduɗa e nder leydi ndi donc même Abdou Karim Sall malgré des fois ko ɓuuri hewde e sugngoji ɗi o kalirte ko parrainage ko way noon jogui doole oɗon jogui tan Bougane élection ji local ɓennuɗi Bamba Fall yeehi koye banniére Gamsa Bopp gagni maire Médina donc Bougane wadde je crois que même élection ji local ɗi il a eu plus de 200 000 voix élection ji local yimɓe makko wonɓe ɗum ɗo donc wona donc ko andat ko jaggue mawɗe goni e on coalition Abdou Karim Sall jamma guir Sénégal eɗen gandi Abdou Karim woni maire mo Mbaw doole ɗe jogui hande surtout kadi to banggue to au niveau du Fouta Horké Ƴere ko way noon wonne kañumne ko jo wadde andat tan wona quand même législative mo ganduɗa ɓen foof hande wadde ɓodde huccidde e parti Pastef mo ganduɗa holliti ko Pastef tan natti coalition Diomaye président ala minen ko parti Pastef jahata mo ganduɗa Ousmane Sonko woni tête de liste ɗonne kadi ko wonko haalante hen ɗon holko woni objectif Ousmane Sonko beele ko yaade wadde visé poste walla 16 président de l'Assemblée nationale Ousmane Sonko wonko haalno to banggue cohabitation ko hunde fonde wonde manam parti au pouvoir fota kadi dañde majorité absolue à l'Assemblée nationale donc ɗum ko haala ka o haalno maintenant en ndi oɗo enjeu quand même mo ganduɗa waɗi won certaine nangui ɗe puɗɗiɗen yiide en kalin ɗum nane ɗum kandi hokka en miijo beele wonano hulɓinde seeɗa les adversaires politiques ko politique ɓe mbaɗata noon en jii wonko haalno e Amadou Ba wonko tumno ɗum to banggue ko mbiyata ko falsification des chiffres e ko way noon donc ɗum foof eɗen mbawi wiide beele ɗum ɗonne kadi wona tan des schémas politiques e ko way noon kono ko wawi wonde foof kam en mbawi wiide ɗiɗo élection uji wona des élections ɗi ganduɗa ene mbeɓa wonata ko élection ɗi ganduɗa so Allah ko gulɗi jaw puisque ɗo e Dakar hande sa ƴetti région de Dakar 7 député ne yalta ɗo 7 député sa yeehi ko wayno Touba je crois que hedde eɓe daña toon hedde bon mi yiyata Touba mbiyami ko région de Diourbel 5 député ne yalta toon donc andat ko enjeu te en jii base mo ganduɗa hande PDS ne jogui ɗum e nder département no e nder région de Diourbel wadde andat en jii Macky Sall to nord donc en jii quand même doole ɗe o jogui toon mais ɗo Amadou Ba kañum ari feɗɗiti lawol mum hayso tawi woodi ɗo ɓe nandirani to banggue intercoalition hakkude Amadou Ba nattude ɗum e coalition mo ganduɗa ko mo Bougane Gueye no wonande noɓe mbiyanno Samba Sakadou to banggue noɓe mbaɗirta ni partage hayso tawi en dañi hen seeɗa information to banggue partage Halifa Sall ƴettu 4 député kanko ara deuxiéme position ɓe kamɓe fof ɓe mbaɗi donc no wawi wade Amadou Ba kañum hande ko neɗɗo joguiɗo e nder Fouta wonko jogui toon so Allah kadi won gay mum mawɗi nan toon Cheikh Oumar Anne nan toon ko wayno Moussa Hammadou Sarr en nan toon e woɗɓe ganduɗa jaaha ha to Matam wonɓe o jogui toon ɓe ganduɗa ko kañumen goni hande to banggue bouclier ji makko en jii les Farba Ngom e ko way noon to banggue ga e takko wallu Sénégal donc wona kam élection ji beeɓoji so tawi tan ko haalde Allah heddi o noon mbawat hen hankkadi siggude dokken koɓe mbiyata ko beele ha joni 54% moɓe daño e présidentiel o beele maɗum laato walla ala par ce que kawruɗen koye situation mo ganduɗa en jii changement waɗi to banggue hakkude mabɓe e won certaine homme politique ɓe ganduɗa kañumen dusnoɓe haaɓe keeɓi koɓe keeɓi ko en jii eɓe gaari en mbaɗi confronté hande immigration irrégulière en jii hande to banggue inflation gonɗo e wuuro ngo to banggue cherté de la vie hande foof koko muusi donc
beele maɓe mbad atteindre objectif maɓɓe walla alama laato ko yiyete ko cohabitation à l'Assemblée nationale kono ko ngandum ko kam wona élection ji beeɓoji sohna Ali wonata élection ji beeɓoji Elhadj Abbas Sarr an hannde o en ji ɗiɗo coalition ngaji beele cikkuɗa ma wonɓe ganduɗa wonana ɗumen avantage kono kadi to banggue ko wayno Pastef beele kamɓe ma weeɓanɓe fi que ɓe mbi ko eɓe jahana koye mabɓe ete eɗen gandi coalition ko hunde wallore e élection ngaji so tawi élection ngaji mbaɗi ko yimɓe ɓuuri rendude foof ɓuura heɓde polgu on fanno anen holno jiruɗa ɗum eyi aɗa andi ko en fait ko ɗum caɗele mawɗe d' abord adi fof kam no Adama Thiam heewi wiide ni ɗiɗo élection ngaji législative kañƴi ngoni deuxiéme tour présidentiel men mbaɗi ni manam en jawti premier tour o enen paye deuxiéme tour te kadi ko ɗum gonga enen paye deuxiéme tour ɗo Pastef naɓe mbaɗat confirmé wonde hankkadi ko kamɓe jeeyi Sénégal walla ɓe kollita en tout cas min kam ko jaggimi ko 54% e élection ngaji mi meeɗa yiide dañde présidentiel 54% yawta en général mbiɗa hewno wiide ɗum sa teskitoy koñumen nden mbiɗa hewno wiide 54% kala ɗo dañum yo on élection kala élection garɗo wonata ustade te ko noon woori par ce que déjà kamɓe ko tahanno ko ɓeydude ɗum ɗo maɓɓe haɓe daña ɗum ɗo woni comme par exemple ɓe respecte kadi mbino ko manam projet même dokkuno Sénégal naɓe ɓe paw ɗum sur la table Sénégal naɓe jiiɗi mais hannde hay goto wawi wiidem projet ko ɗo yatte projet peut être en wawi taw ma yalte mois de septembre ou 2 walla taw ko octobre en tout cas octobre mo gonɗe noon walla taw ko novembre jogo yaltoyde pour l' instant ha hande yimɓe cayide projet o maintenant sen gatti e coalition ngaji muusoji ay coalition takku wallu Sénégal waɗi ko presque plus de 120 partis et mouvement te koɓe coalition mawɗo non plus de 120 min kay min jeete mi tawama lancement mi ari hay e lancement mouvement nde ɓe waɗat ɗum créé nde lancement o mi ari tawtorami ɗum mais mbeɗa andi ko lancement mawɗo mo ganduɗa hoore ma gay kokkalle gonnoɗe e diwanu pop presque pratiquement kenan jeeyta donc ko hunde mawde heddi noon enen gandi coalition ji goɗɗi jibnama ko wayno comme par exemple Sammoussa Kadou ko coalition mawɗo par ce que ɗo gandanɗa hoore ma ɗon Khalifa Sall woni ɗon Anta Babacar Ngom woni ɗon Bougane Gueye woni a fammi ɗon Pape Djibril Fall woni ɗon Pire woni ɗon Barthélémy Dias woni woto tampino hoore ma coalition mawɗo surtout noon ɗo surtout kam ɗo e Dakar kam mbeɗa andi kam pour tan Pastef walla Pastef mbiɗon yaade hoore mum tan kañum goto mi anda holon heure en tout cas yimɓe fof jeehi fof nana ƴeewa wallodiri fatal mo ganduɗa hoore ma ɓe mbaɗi ɗum wiide wonde ɓe jaade koye men kamɓe keɓe testanno koye maɓɓe ɓe testi Allah hokkimoɓe fatam jettima ɓe kooli koye maɓɓe au top woni présidentiel kono ndima ko ɗum risque de ko risque mawɗo ay ɗo ay comme par exemple s'il perd ces élections là mais holko ala fodde lamito ta peew te nden no ɓe liggorto ni hewta mais Ousmane Sonko yalese ko certainement ils vont travailler par décret Ousmane Sonko ne moƴƴi cohabitation mais ɗum ɗon ko ndew laamaki nde wonno kankay ko haalno koye ɗum ɗon ene heewi dak kono ndew laamaki nde wonno par ce que sa ƴeewi cohabitation wona nen ɗo wiɗo fond politique ko haram kono hande netti wonde haram hande en dagi fond aɗa ƴewata ko so tawi joni an a heɓani majorité o assemblée nationale so tawi joni a addi projet a yiiɗi ndeɗo eɓɓore a yiiɗi yonde suuɓe a dañani toon majorité holno ɓe ala ɗon kadi ɗon c'est vrai que mi no mbiɗon ni cohabitation o waɗani arrangé parti au pouvoir joguiɓe ɗo ganduɗa ko taltali laamu mais mboɗo sikki kadi député ji yooɓe toon ɗi koɓe des citoyen ɓe joɗini toon ko rendo ngo koɓe nelaɓe mboɗo sikki projet paaɗo e rendo ngo so ari ko projet moƴƴo sawi tan ka citoyen quand même a fota wasde jabde malheureusement noon ko gaccodiral woni Sénégal gonɗa malheureusement wonan Sénégal non sincèrement min mbiyami ana wonan Sénégal par ce que an hande Sénégal hande enen foof enen gandi kala aɗa les partis politiques là c'est des partis privés ko joom parti o kañum luɓatma guisi kala guiti luɓɓima ɗon ɗen guisi ƴetta te alors c'était pas wona ɗum fonno wonde lawde une fois élu tu n'es plus un élu d'un parti ou d'un mouvement. Porte pas un élu du peuple. Mais malheureusement, il y a attendez, mais attendez, nous sommes à la 14e législature. Attendez, mais député ji so Allah
ne waɗi ɓe ngannduɗaa enen nganndi holko woni responsabilité wonde député e holko woni tâche o e holko neli ɗumen manam holko woni député darnde nde hay so tawi c'est vrai que ne waɗi heen ɓe ngannduɗaa kañumen jokki tan koye geɗe politique mais ne waɗi ɓe ngannduɗaa mi hokkuma exemple nde Mouhamadou Moustapha Ba woni ministre des finances et du budget Cheikh Dibane woni directeur de la programmation budgétaire nde o ari wadde défendre budget makko kanko Mouhamadou Moustapha Ba en ji en unanimité o votanama te pourtant nden wonno toon ko yeeɓi wonno toon ko worɓe pourtant o dañi toon majorité mo ganduɗa hay ministre goto meeɗa rewde toon dañi ɗum le ministre de l'élevage nde ari Yaya Sow kal ɗum ɗo ko gonnen koye 14e législature 13e législature kalem Yaya Sow Ribo Escale mo ganduɗa kañum darde mum ko wawde ƴewtade goƴaji aynaɓe eko way noon malgré ne wonde Macky Sall koye liste Macky Sall yeehi ha waɗa député mais hen sahaji des projets arat oyo ɗum ɗo waɗani cohérent walla yaadani quand même e no sikkir kanko yaadani e yidde wonande ɓesguji eko way noon malgré ko député mo ganduɗa koye landa affaire o woni Benno Bokk Yaakaar mais o saloto ñimiri non mboɗo mi ara en ji le cadre Adama Alaji Samba Diallo yo Allah ɓuuɓe mum hayso wonde kañum e président de la république ko nomɓer ko mouvance présidentielle gonɗa so tawi jimmiidi ene waɗi yimɓe ɓe ngannduɗa kañumen ko annduɓe holko woni darde mumen à l'assemblée ko c'est des malheureusement so tawi projet ari fayi koye 60 députés seli alimti hen ɗiɗo walla tato aɗa ɗum kay aɗa mi haalanimo le ministre dewɗo toon pouvoir et opposition fof totti ɗum mi rokkuma yeru joni comme par exemple hannde wotuji baɗɗi woteji baɗɗi woti tan baɗɗi yewru 14e législature pourquoi à chaque fois wiye wonde kala ko président Macky Sall adi tan 83 député il faut goto hay so tawi moƴƴani mi rokka yeru comme par exemple loi amnistie oɗo pourquoi toon ko pourquoi c'est-à-dire jinmi wi tan comme par exemple ay min joni au niveau de l'Assemblée nationale min joni souhaité kala ndo waɗa comme par exemple kala législature bawɗo wadde surtout oɗo kañum législature jogoɗo ara sena ara kala jaaɗo ha vraiment ɓorni mutti député andu an ka élidi peuple hande de ko dawrugol ngol ɓe nani hen ɗum mais ça nani en politique ɗum sono wonno so meeɗino wodde ɗum ko non même hay so tawi Elage Base hay so tawi a waɗi hen politique je crois quand même sa ari ha assemblée nationale to banggue luwaji ɗi ko way noon woto ɓorno wutte politique o so wona dañen sens so fayi arde wasa waade no ko ummi ɗo ko ay ɗum ko wonen que kala tous nos élus ko noon mbayi sa yi les conseils municipaux ko noon mbayi ay parti moɓe gono hay so tawi wara ko ɗon ɓe nanda ko noon ɓe vraiment min noon mi kono malheureusement ko ɗum woodi ɗi malheureusement ko ɗum woni mi hokkima ɗo de mi hokkimon ɗo quand même des exemples malheureusement et pourtant ene heewi ina woodi kono c'est vrai que mi jaaɓi wonko jeyeten hen saahaji en jii woodi ɗo député ji APR e député ji PDS ɓe ngannduɗa memodirtano wonɗo ɓe ndendi mbaɗi coɗol kamɓe woodi koɓe kaɓi haɓe mbaɗi ɗum atteindre assemblée nationale ko ɗum jiɗɗen ko ɗum jimmiidemo hayso nde ɗo toɓɓere hojomaji meɗen nana doga on débat sen jaɓi hojomaji men nana doga dartaki ɓernen toɓɓere nde payene toɓɓere men wattindinde sikkumi tan hankkadi hojomaji ɗin dogi no moƴƴi toɓɓere men wattindinde nde ko hande o de en ji dawrugol ngol ko kañum tan woni ko haalate Elage Base kono wonko ɓuri jojjude e leydi ndi e oɗo saaha wonko ɓuri jojjande ɓesguɗi ɗi ko wayno hande guura ka no wayni tidde en ji cogguli ɗi foof nana ɓeydiya tidde hande hay dara ala ko weeɓi mi añat limde jobbo ɓortami ɗo walla an cogguli ɗi hande ko ɓuri hen hewde ko ñamate koko ɓeydi tan ha ɗo fonno hadde ɗo ɓurti ɗo fonno hadde ɗo ko wona ɗum hande sa ƴeewi ko wayno courant hande yimɓe foof nana goya fof hankkandi facture aji ɗi yimɓe gaddanteno ɗo gaddantenoɗa ujunaji sappo gaddanoɗa nogas walla ni ko ɓuuri ɗum
woyofal hannde en jii hannde o so tawi ko woyofal wonno sa renaki ɓeydi ko teddude yimɓe ɓe nan ɗon kadi hannde wonko fonno haalede wonko fonno haalde woni udditgol wonko fonno haalede woni udditgol école aji ɗiɗo hannde o hélas ɗum fof e waade noon haɗani ɓe ardiɓe kañum en mbaɗi focus tan walla mbiyen hankkandi himɓe mumen fof ko ɗiɗo sumgoji ka ɗon gonka hélas aɗa anndi Halima ɓooyi wiide mbimi Sénégal Allah en wawni bindol en mbawi ko bindol so ɓe bindi ko beela yooɗo kono noon wadde nde respecté koɓe bindi ko ɗum woni ko saɗi ko oɗo régime kesa nde ɓe ngari haade maɓe arde ɓe mbino kala ko mun fof ko uste ha yimɓe fof jeeyi gosniɓe nde ɓe naati haade maɓe huccande tan ustude nguur ko tampere waɗi ha watti ndi ko premier ministre yaltiɗo wi e wonde min ƴeewi min tawi ɗum ɗo dal ene wawi taw wawa wonde hayso wawi wonde wona joni wona caggal mo jumɓe ussi kono rewaka ƴeew aɗani joni sac maaro ɗo yarte 24 mille 24 wonno ummima e 19 mille woni joni 24 mille sac maaro joom galle e muusi joni courant gandanɗa hoore ma ñande fof kuy kamaj ha ruttima han kadi wonti kadi gandorma prix o kadi waɗi haussé kadi ko joni kala ɗo joɓanɗa ujunere temedde joyi ujunere temedde muusi kadi ɗum ɗon fof bom ɗum ɗon fof kadi so kaaliso warno kadi moƴƴi kono woto kaaliso woni on kadi ko probléme goɗɗo o woni comme par exemple hannde eɓen haqqillaji fof eɓe mbaɗi focus e ɗiɗo élection ngaji payɗe ayi ƴeew école nen uddita a faami yimɓe nen goƴa cherté vie on wayni ɗumin kala père de famille jiiɗa walla mère de famille jiiɗa nan wayi sababude fourniture hoɗo faati hen te ka mbaɗo fourniture ka mbaɗo inscription kadi hay en dehors de ces inscriptions e ɗum ɗo kadi est ce que ma école audite par ce que ɗeɗo diƴƴi kepti école aji ɗi joni hay a nanta hay goto e maɓɓe ne haaldo hay goto a nanta wona kamɓe noon wona kamɓe wonɓe laamu wona opposition hay goto a nanta mukki en wima e wonde hande jen école jen ɗum ɗo non non hande ɓe goƴaka ko holno men mbaɗata ha min ɓuura hewde député ji à l'assemblée nationale ɗum de woni goƴaɗa mawɗi te ɗum ɗon population foti oppude hen hakkille mohamed ko ɓeydata hen eyyi goto foof yo ƴewtu c'est vrai que no mbiruɗa ni hannde kam mboɗo sikki woodi ni e jayde wotere haalde wonande o saaha ɓen parti au pouvoir ɓe mbaddi face koye cherté de la vie to banggue hannde gurdam ɗam ɗum no wayni muusi en jii to banggue ko mbiyata ko chômage des jeunes en jii hannde sukaɓeɓe mbaɗno porté beele maɓe change ko wonno ɗo ko peut être ko yimɓe goyanno e laamu Macky Sall e régime mum ko ɗum ne jeeya ko waɗi sukaɓe motivé ha joƴƴiniɓe e laamu en jii hannde no mbiruɗen ni chômage des jeunes immigration irrégulière et cherté de la vie hannde en jii surtout to banggue courant o no cherdi ni e on jii quand même wayloji baɗɗi hen ɗi e ko way noon en jii ɗeɗo balɗe en plein centre ville courant coupi en plein centre ville te coupi waktuji jonɗi ema mi hewani quand même yiide ɗum e jamono mo ganduɗa koye inondation ji hannde ilam ɗam ganduɗa bonni ko heewi en jii ko kewi ko Touba en jii ilam ɗam ganduɗa Fouta to diwan mo Matam hay falde Podor surtout diwan mo Matam en jii ñande alkamisa nde le ministre omo ganduɗa ko El Malick Ndiaye yaadude ministre de la santé e Maymouna Dieye kamɓe fof ɓe jeehi toon maɓe tolno e ministre uji nayyi wawde ƴewde impact uji baɗɗi toon ɗi point uji pont ndulumaji e ko way noon travaux ji ɗi ganduɗa keɓani gasde wallude ɓe ganduɗa ko jayirnoɓe hen e ko way noon c'est bien kono no enenne population holko foti wonde darde men par ce que en kaali o saaha elle kamɓe ɓe ɓuuri huccude tan koye politique o ɓe jejjiti holko woni sagaji rendo ngo alors que rendo ngo kañum o saaha ha cikkani kañumen wonko goyata laamu ngu tinnani ɗum kono enen en poti jogade fulla men so tawi ko Allah so tawi élection ji pandima no mawɗo Abou haali ñannen ɓe gara ɓe naata e ɓalji ɗi ɓe jaɓɓa ceene ɗe ɓe jaɓɓa uulo ko e jañe ɗe ɓe jara e potuji men looɗe ɗi ɓe kippita looɗe ɗe ɓe ƴeewa bidon ngaji ndiyam ɓe jara ɓe naata e tibaji he ɓe cakko e less leɗɗe ɗe ɓe puntu hen haaɓe mbaɗa hen convaincre tottenɓe carte uji maɓɓe joɗɗen 5 ans a heɓata jomum
donc enen beele yontani enen vraiment mbawen change ude quand même guite ɗe ƴewten ɗe pour un homme politique je crois que hunde fonde ay enen poti change ude quand même sibu enen ko enen lammintaɓe so tawi neɗɗo a lamminta ɗum ɗon ɗo lamminɗamo so tawi o heeɓi ko yinno ko yijjitima duuɓi joyi après o artoya anne so ari change ɗonne kadi ko finde mum tan go enen tan jaafuɗa hélas enen jayndiyankoɓe tan déjà ɗum ɗon enen koye meɗen ɗum ne feeña e meɗen jomum ɗo yinma heɓde ɗo no feere no waɗi fof ma heeɓe walla ɗo laamaki ɗo tawa so laamima change numéro walla sa noddi ɗum hama e dokka heɓde allez-y hélas ko ɓoyan ko mi heeɓi ɗo numéro politicien goto mo ganduɗa hoorema pour keɓa numéro tan ko caɗele ka ɗumno mais ari ɗo e gallo he ari ɗo e gallo waɗɗo émission woppi numéro muɗum kala gonɗo tan itti numéro mum totti a faami te nden ndu Allah hokki ɗum doole pour keɓa e muɗum ko probléme mais aɗa andi Halima min politicien goto meeɗi wiidemi o wima heewi e ko watte ko mbaɗata en ko enen les militants ko enen mbaɗa ɗum koye eɗen tan caaɓi ɗum o wi aɗen ɗum o wi par ce que politicien añi ko mbiya ɗum rokkam ay sa addi jungma wi rokkam o wi ene wawi ittude rokka kono so itti rokki ma waɗi ɓoggol e dande ma ɗon ko gonga waɗi ɓoggol e dande ma yiɗma ɗo yiɗ ƴeewa fof ko ɗon ƴewata alors que neɗɗo on fotno jogade ndimanko pour mum vraiment par ce que ɗum ɗon guila iwe Sénégal ko caɗele godi woni manam jogoɗa yande enen ko yande woni ko yimɓe ngala enen ndewtene neɗɗo tan en jogui so addi hande ɗuminen so ummima yeehi ɗumin ɗum addi wone politicien jooɗa ɓoy tan mbima wonde minen kayren men caranto ɗumen tan somin cerni ɗumen tan a fami ndewaten ciko so cikimo fitti ko mbaɗa haaju men o ha gas après ɗumen mais hande caɗele men no mbayni hewde oɗo caɗele men ɗe no mbayni hewde oɗo jamanu vraiment simɗo ko sago taw hande politicien ɗi kala kaalowo haalata ko gandanɗa hoore ma woni ittude ɗeɗo caɗele ha laaɓa ceerno au lieu que vraiment waɗa focus sur ces élections noon ko ɗum fonno wonde ko hande o walla ni hay soɓe mbaɗa dawrugol ne hay soɓe kaala haala dawrugol ngol élection ngaji koko tindana hankkandi ko heddi hen natti hewde ɗo e darotondu sappo e jeeɗiɗi darotondu natti hewde eɓe mbawi haalde haala ka ɗon kono noon yooɓe ƴeew kadi goƴaji yimɓe ɗi caɗele ɗe yimɓe ɓuuri ɗe yooɓe ballu ɗumen hen diƴƴe nani bang yo bang nane tampina yimɓeɓe nan ɗon guura ka en ji no wayni ko ɗum ɓuuri wonde goƴa yimɓe jiiɗa kadi ɗiɗo école aji uddidi vraiment ko hunde ganduɗa nde fonno toppirede de hélas aɗa jalde konngol ma mbaynigo konngol am mbaynigo mi artat tan e aɗa andi ko ɓoyan ko kadi notre premier ministre la woni Ousmane Sonko aɗa andi ene jeeya eko muusat haqqillaji yimɓe walla muusat ɓerɗe yimɓe woni ko jaydi hen kuccitema hay num wona hay jaydi hen ko jeeyaɗo ɗum ken meɗen wima e wonde gurdam men ɗam ɗon wayni sattude mbiya ɗum ɗon men kalan ɗum hande Abbas en uddi Abbas gonɗa koye wayrade hélas kay kañum Allah jarama vraiment moƴƴi ma en gartoye a jarama hélas Mohamed hankkadi en gardamen haɗo eyyi ko yettude Abbas no fewi doyen Abbas yettudemo sohna Alima e yettude vraiment bandiraɓe foof oɗo saaha so heedi kamɓe foof vraiment eɓe jeeɓa yewtere nde eɓe mbatti ɗum kadi koye mabɓe yettude dendagal technicien ji ɗi yettude Diobbo Sow aɗa mbimi somi nani Diobbo tan ciftotum ko Diobbo Adama Abdoulaye Ilman Haroun Cheikh Oumar ya jinnaɗo makko debbo yannomo noon kodde Diobbo yettude Ali Fall e dendagal bandiraɓe foof dokken ɓe aadi aset paɗo so hawre welede Allah aset paɗo so hawre welede Allah ko noon Allah jarama on jarama onon ɓe ganduɗa on mbaɗi assuré émission machallah en jetti bandiraɓe no fewi no fewi no fewi en gardama hen ha ɗo kono noon haade men ummade ɗo alay saago mi yetta walla mi rutto walla mi arta kadi e yettude AJRD woni association des ressortissants des jeunes ressortissants de Diaringuel sukaɓe Diaringuel naɓe ɓe ganduɗa mbaɗi teddugal mawgal ngal teddugal ngal ganduɗa ɓe pawi ɗum koye dow inde mawnam gorko Mamadou Oumar Dia machallah ɓe mbaɗi teddugal ngal ganduɗa ko teddugal bangal fayida kadi minen fof min belti hen ɗum waɗi mi wawa joɗade ɗo hande oɗo émission mboɗo ummi Diaringuel ɗo e ɗo mi wasa artude hen tawi koye gardagol Sada Amadou Sy Baby min jettiɓe min jarniɓe dendagal famille Dia foof ne yettaɓe ne jarnaɓe tengti e mboɓe mbaɗi parrainé o Mamadou Oumar Dia kono kadi en jetti dendagal Diaringuel naɓe foof ADD en goppani hay goto kamɓe mawɓe Diaringuel naɓe moni foof tan yo andu jettor ummade e Mamadou Oumar Dia faade muɗum yettima tengti oɗo émission tawde mboɗo jogui hen pour haalde mi haala ɗum ɗum noon bandiraɓe Allah jarama on jarama ko ɗum ɗo wonno yewtere men pamen pamminen e oɗo aset hande aadi men ko aset goɗɗo so hawri e welede Allah kono ɗum jettaten ko Diobbo Sow kono kadi Ali Fall Allah jarama on jarama yen gone jaam